ɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo nelaɗo e men jettindo nelal muma ha timmi en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal ɓiɓɓe fulɓe to goni kala jambal ɗon rendoji fulɓe ɓataake buuɗal yurmeende so feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓataake men aaɓnde nogasenayi siilto hitande 2017 ɓataake men faati koye gandal nde tawno fulɓe mbi puccunda ɗo waduno kala ko gandal nde tawno ko gandal woni kala ko jiiɗa andu saaron kani waw nde tawno yaltata koye jangde musidɓe tedduɓe eɗen goni oɗo saaha mo gonɗen saaha jangde nde tawno duɗe pandima uddidde ɓataake men wasiya faade jinnaɓe nde tawno ne jiya e farillaji parlaɗi e jinnaɗo jangin ɓiye andin ɓiye nde tawno sa janginani ɓiye a andinani ɓiye o mawni a mawni nimsa wo nimsa nimsaji mum pottiɗo ala foof ko mbawɗon hen heddo oɗon kofi oɗon kurli oɗon doga caggal ɓen jamnoɓe janginde e jangude ene laami on ala ko mbawɗon hen taw onon kala kon worɓe kon rewɓe tene kadi goto e mon kala jomiraɗo ne rokki ɗum fodde ha timmi ngam wawde jangude andude beele kadi nde tawno andina ko heddi ko nde tawno gandal koko farla e moni kala hono no dewal Allah farlira e moni kala a wawa julde tawa anda jomiraɗo a wawa rewde jomiraɗo tawa anda keeri makko a anda sarɗiyeji ɗi o sarɗi e ma ɗum noon andine kadi neɗɗo sa yiiɗi wurde e gurdam aduna alay saago ganda sarɗiyeji gurdam aduna ganda sarɗi ma ganda no poɗɗa waade ɗo poɗɗa wonde beele mbawa yencinde kala kene fota wonde yeeso ma an musidɗo tedduɗo haade oɗo sukka mawnude nimsa tinno jangin ɓiye an musidɗo tedduɗo eɗen gandi e nder Afrique banggue hirnangue lewru fandu nayyi muɗum ha tati mum ha jeegom mum e nder Afrique banggue hakkudejo lewru fandu nayyi mum ha tati mum ha kay gueɗe jaaduɗe hen kala e banggueji ɗi kala ma cuuɗi janguirɗi guddit ɗi anguiliyankore eɗi franciyankoje eɗi arabiyeje musidɓe tedduɓe jangguinen sukaɓe men saabu en keɗima en kettidima e nder ɓoggi karalleje fulɓe ne goya ɓayde ko pular kalaten ene goya jamma e ñalawma ko fulɓe mbatte ko gonga eɗen jogui janguɓe kadaruji wonɓe e jeese ɗo bojji ɗi goyeteɗo aɓe mbawi wullitede kono musidɓe tedduɓe so tawi kadi kewendi janggi ɓuura wedde wallude sa yiiɗi andu tan mbete fulɓe ne janggi walla janggani a waɗat ɓeto gollal gollagal e nder rendoji fulɓe laara lartineɗa tan kala tan gonɗo e WhatsApp guilay Facebook so waɗima message tan taw ko haala jabtamo bindol konngol wawi wonde kala ƴeewa so tawi woni ma dañ kewendi janguɓe walla ala to banggue rewɓe to banggue worɓe kala musidɓe tedduɓe ko ɗo mbatta qima mbasa tan wiide ɓe ko anduɓe walla ɓe ganda ɓe ko janguɓe walla ɓe janggani nde tawno
mboɗo heewide e kala saha mbaɗen ɓeto gollal gilay diine men o alay sago saha kala mbaɗen hen ɓeto ɓeten ƴeewen holto jarten diine o mbete koye diine he ndewɗen walla ala ndewɗen tan koye beele fittandu men pittali meɗen beele ñaaƴo mo ñaaƴeten hande o ko on diine yamiri en ñaaƴ walla ala eɗen ñaaƴa tan no jiɗirɗen ni eɗen ñaama eɗen jara eɗen tinna eɗen daara eɗen belti mbete ko noon diine wiiri walla ala diine ko ni wi ƴeewen mbaɗen ɓeto ƴeewen gilen majjani saabu majjen majjinen ɗum noon so en gandi en gandinat sen majji en majjinat alay saago hunde kala waɗe ɓeto joni noon en jettima won nokku eɗen goya e kala banggueji banggueji pop fulɓe ne goya ɗo jappuɗa nofuru kala keɗɗa audio nanta ko bojji sa yeehi e nder guure he a laari tawata ko bojji joni noon yimɓe so goni alduɓe goni anduɓe duttima ne goya wonko laaɓani wonko irɗi nder wonko furɗi nder nde tawno ɓe janggani pawetake e dow jangguɓe ɓe galɗani mbawa fawede dow alɗuɓe ɗum ne selli eɗen gandi ɗum noon musidɓe tedduɓe yonti ko jurnirɗen ɓeten hande noon en jittoɓoline ɓete wiye jamma jawtuɗo hen no toɓi e nder ndeɗo henna falde ko 200 walla 300 walla 400 millimétre holno andira ko ɓeto ngo ko holɗum wona tan jomumen ne daari ene mbaɗa calcul ala watte ko banduji mawɗi ƴeewe no foti ndiyam naati hen ha heewi ayi loone ndeɗo mawde walla kaɗo mbalka holno foti kana watta ayi litre uji ande so tawi andama calculé ande toɓo ngo fuɗɗi ko 8 heures ngo gasi ko 10 heures ƴeewe noon hakkude 8 heures e 10 heures no foti ngo jippi ko calculé andede ke nder ndeɗo henna falde toɓi ha sabba tel wona ko ɓeeto hande o halfinaɓe weeyoji keɓani tan e nder cuuɗi ene mbiyi bandiraɓe ndentoɗe météo ndentoɗe keneli ndentoɗe toɓoli ala koɓe ɓeɗɓe ɓe jogui ko ɓetoji ene jogui mabɓe so en laara ko wayno Amérique nokkuji goɗɗi jeyata ken pelpelɓodiray keneli kame ƴiwole mawɗe diggali kame baade ɓuuɓde e baade kala sifa mum aɓe gandi waɗi noon ko ɓedde sa ɓetti ha haljiti tan on sa daña hen ko jiɗɗa dañde hen ko gandal noon weeɓani wona tan mi raɓɓikinima ɗo tan mi woni gando alay saago wiye ken anduɓe e holko saabi eɗen piye nde tawno gando ko kam halfi laami ƴeewi hande juif uji limmore mabɓe yewtude hitande ujunnaji 213 ɓe gonno 14 millions timmani hay population de Sénégal ɓe timmani hay kewendi ɓiɓɓe Sénégal naɓe kono holko saabi hande ɓe kaɓi windere nde ko gandal Afrique capanɗe 5 eko fawi leydi capanɗe 5 leydi holko saabi hande yaɓɓay windere nde kala Siin ko leydi gotiri Inde ko leydi gotiri Turki nanɗa ɓuuri famɗude kono Turki kala ko faggoyi won ko faggay mum ko ɓuuri ɗum hormira ko gandal mum ndeke enen ne hande o holko saabi mbasa eɗen hormirede windere nde ko sababude guuri men walla ala kono eɗen gandi kay hande neɗɗo teddinirtake gam nguru yawortake gam wasde jogade nguɗo nguru yaworte ko jogade ɗum e wasde jogade ɗum so tawi tan hande o eɗen pewnanno laaɗe diwoje eɗen pewnanno laaɗe jordi eɗen pewnanno werlaji eɗen jaltina pétrole men eɗen jaltina kanŋe men eɗen jaltina ndeelam men eɗen nanggana koye men liɗɗi men eɗen pewnana koye men gueɗe men eɗen juuli kaaƴe men eɗen mbaɗi hen tunnelaji nder leyɗele ɗe laaɗe ne doga ɗene ndiwa ɗene ndeega pop ene yaaha ma sikku hande ma nguru ɓalew yawe neɗɗo yawirte ko wasde jogade gandal neɗɗo teddinirte ko yirede hunde kono sa yi en teddinaka en jawama jurniɗen koye men alay sago mbaɗen ɓetto ɗum noon mbaɗɗen erago mbiɗen hey men bandiraɓe fulɓe ɓayde ko fulfulde kalaten cuuɗi janguirde no guddita tinnoɗen jehen binditoɗen sukaɓe men ɓe tinnoɗen binditoɗen sukaɓe men ɓe yoɓe naat jangde yoɓe jango hande o suka o so wawi jangde ɗemgal o wawi bindol ɗemgal o wawi jangude diine hawa haɓɓuma
an jannguɗo diina gilaɗo yaare duuɓi jeeɗiɗi ha yetti duuɓi capannayyi sabande pop nana egga ene waɗa e defte ene waɗa e situji ene winda qur'ana nan toon hadis nan toon jewte nan toon histoire uji nan toon pop nan toon teno sa yurnima defte ɗe a yurnima ɗum pop ko gotum ɗum noon hande o français wattama e ɗemɗe goɗɗe ayi hadiseje mbattama e ɗemɗe goɗɗe histoire uji gonɗi e nder qur'an el karim ɗi e saaha kala mbattama e situji yimɓe kala ne laara hakkude histoire uji ɗe annabi sallam habri no qur'an el karim e histoire uji ɗi juif uji ƴoogi e annabi moussa e histoire uji ɓeɗo hen no isa iyankoɓe ɗiɗi keeɓi e ɓeɗo hen rewɓe diino isa ɗiɗo hen histoire uji kala aɗi pelpeltodira hayso tawi eɗe mbaɗi luure seeɗa ko ɓuuri hewde ɗin caati nde tawno defte ɗe ƴoogodirat ɗe ƴoogodirat fof iwi koto allah subhanahu wa taala ɓuuri nandude ko yimɓe ɓe celata lawol kono defte ɗe meeɗa selde lawol kanje gondi ɗum noon kanje kala ndendi histoire uji ɗi qaruna mo tawrata o e qaruna mo qur'an o koɓe gotum isa mo injil o ay isa mo qur'an o koɗi gotum ɗum noon ganden alay sago jangde wooda alay sago suka o heble e gandal e taw tan wona kanko suka o dañi duuɓi jeeɗiɗi o waɗama ɗo e allolo mo hoofiɗo haw o dañi duuɓi capantati ko ɗo tan o nanata ɗemgal ngal ɗon ngal o jangi guila duuɓi jeeɗiɗi ha duuɓi capantati o nanata ngal o nanata qur'ana o nanata arab o nanata français o nanata anglais pulaar makko kadi o wawa windude oɗo henna so tawi o yaltiɗo henna hol jogorɗo ƴogde e makko hol jogorɗo ƴogde e makko e holɗo jogori ƴogoyde kadi beele o yencina ko woni e makko ko holno yulirta ko woni e makko ha wonta ɓundu nduɗo ɓundu holno ndu fottirte yaltinirde ko woni e nder mayru ko nde tawno en jii kala leydi ko wayno hande leydi sénégal leydi mauritanie leydi mali leydi gambi guinéji ɗi makko ɗo yeeru hande leydi sénégal oɗo saaha mo gonɗen yimɓe kala nan mbatten haqqillaji holko saabi ɗum ko leydi gandal kono hay goto andano pétrole walla gaz ne suuɗe nder leydi ndi ay janguɓe ɗum ɓe famɓe ɗum ɓe nde ɓe gari ɓe muute maaje ɓe jeehi ha nder ɓe tawi toon boyli ɓe tawi gaz ne ɗo ko jawɗo ɗon coodiya banggueji goɗɗi ko oɗon ndimda e laaɗe ndiyam ko oɗon gadda oɗon cooda kalisa ceerɗi ko nana e leydi moon ay en gandano ɓe gandini en nana e leydi men ɓe gandini en no foti woni toon ɓe gandini en ko woni toon kono fote ngaluuji nde ɓe gandini en ɗum ɗo bakkilɗen enenne ñamliɗen jawɗele ngam yidde addude sarataji mabɓe ɓe mbaɗani hen machine aji mabɓe ɓe ƴogan en dañen ɗam ndeelam jeeyen ɓe dañen hen enenne kadi wonano momoye cher joni andina a jangi a gayni ko janguɗa ko a wawa nande ɗum a haalata ɗum a gollata e ɗum ay ka woyndu wandu gaz nder kono a anda gaz ne nder gaz o noon ma fotte goɗɗo ay janguɗo ko janguɗa ko ganduɗo ko ganduɗa ko kono jaɓɗo wittude luggiɗini ha wawi haaldede ko wiyete communication e ɗemɗe goɗɗe ay jiyane yencina gandal mum ene haala gandal mum ene golla e gandal mum ene ñaama e gandal mum ene daña e gandal mum ene neemi e gandal mum ene wuuri e gandal mum an cikka ko ɓayre cikka ko lootiɗo ɓayre cikka ko piyow kuwuji cikka tan ko daba makko ngo rokki mum to ala gando pop sa jangi a gayni yah naati leydi no allah wiiri jeehe leydi he ni yah woto yahatan ɗaɓɓoyde jawdi wittu gande ɗe nan ɗemɗe ɗe haalde woɗɗe ɓe faamodire yimɓe ɓe annodire yimɓe ɓe gollodire yimɓe ɓe woode ko pewɗa e aduna ma gila mayani taw wona tan accude ɗo ko janguɗa ko tan min tumima ka gando taw a yeehi ka muukiɗo no mutusam jo heewini ɓuuri bonde fayi ɗon ko gandu muukiɗo o jangi o gayni o muuki e gandal makko o ronki ferde lawol ay o muuki hen kala ko haali o yeddodirta kala neɗɗo haali o yeddat kala ɗo woni o ƴuufat kala ɗo woni o mawnikinto taw wala gandal ɗo jiiɗen ko mawnikiɗo mo tuuma kono wala gandal ko ɗum wari en joni noon alay saago duttoɗen e koye men en gandi hande ɗo daariɗen piile ɗe muusi bojji ɗi muusi gonka ka satti weyngo irɗi ɗannungal ngal paaf ngal darti gorko ɗanno duuɓi tati duuɓi nayyi ne woni ladde kala ko dañi ko ñamminde galle mum
diwata ɗon taw biye mum rendani assurance mum ala so ñawi ala hay ko safri onon wonɓe toon ɓe kadi son ñawi wawa safruden saabu ko woni ko ala woodi tan kene ñammi noon e yar noon on sikki ɗam gurdam ɗam sa rontini ɗam ɓiye ma yencin leñol ɗam sa rontini ɗum miñe ma yencin leñol ɗam sa rontini ɗum leñol ma leñol yiye ma leñol feere ma leñol teske ma leñol ande leñol so wonti wuura tan ko rewde caggal daabeje nayi e beyi e baali kewɗi a wuurata hen a ñamata hen a yarata hen a holtata hen a ñaƴata hen a soynetake hen a janggata a jangguinta hen an ma horme ma rokke fodde ma e leydi ma yiye e leydi ma ande e leydi ma tina e leydi hay gottintama e leydi kala koccuɗo konngol koye ma ɓakkata saabu ko an jalkiti leñol ko an nowri leñol caggal ɗum noon musidɓe tedduɓe mbe sikki jibo ka jibo leyti ka welede Allah e makko jinnaɗo makko gorko woni exemple hande aynaɓe wonɓe e ladde en nani jibo leyti ka en nani omo haala émission goto mo wadduno e Safura sen jejjitani RTS omo haala kanko bammakko suɓi tan ko yo janggu heddiɓe yo gaynu yo ndem kono kala nde dañi vaccas waari toon o tawtaɓe o wontata ko demowo e gaynako kono bammakko wimo an cuɓimi tan ko ya janggu tan ko jiɗɗa fone waɗe ko manki kala ma dañ ko yeeya waɗe hen ayi ndew yahaw dañ jangdema ko ha gasi tugganma tan hankkadi ni Senghor ha yettinma Abdou Diouf ha yettinma Abdullaahi Wadde Macky Sall pop ne joguema ko hurum e respect waɗi noon pullo so jangguinama ha yettima foto yetta ɗo hoolete ɗo waɗa kala nunɗat daron hande o hooreji leydi Sénégal Macky Sall adana yimɓe kala cikkanno ko belaɗo de tan ko wela kono hande kala darɗo ma taw ko waɗi kala gonga woni hen o yiiɗa yaware yiiɗa Sénégal yara caggal yiiɗa ñiŋale yiiɗa penale yiiɗa leydi wuura e fenade yiiɗa leydi waɗa guyka waɗa gudde ɗum waɗi hankadi wiye kala kalɗo jagga ɗum uddu ɗum ko gonga wonɓe toon ko ngatan utta en alay sago ɓen kolle laabi mumen gudde piye beele heddiɓe natta wadde ko waɗata ko joni noon oɗo hene jibo woni hande exemple kala pullo gaynako ɓiyum yo nanne jangde pewnanen sukaɓe kayitaji ɓe daña kayitaji timmuɗi binditen ɓe janggeli an jinnaɗo debbo an jinnaɗo gorko duusen sukaɓe hay cuuɗi janguirɗi janguinen sukaɓe ɓe jiya jeese mabɓe daron hande o jayndeli batteri ɗi pop ala foof jaynene pular ɓanginta sak tata so wona winda e ɗemɗe goɗɗe suwat haala koye ɗemɗe wolof walla bambara walla safrore walla soose walla suusu egge watte e pular kabre ɗen bete enenne en mbawa tan hande o heblude koye men bannen koye men situji beele woɗɓe mbatta ƴogde e men eɗen juppoya e ɗemɗe men kono en koye ƴogata e ɗemɗe janane eɗen juppa e noppi ɗemɗe men yimɓe nanoɓe ɗemɗe men ɗo ko défaut mawɗo ɗo tan tindini yaware sen eggiɗon seeɗa an jinnaɗo debbo an jinnaɗo gorko duuse sukaɓe ha cuuɗi janguirɗe e kala saaha yaha to janguinowo namdoɗamo ɓiyamo o betomara jangude bete ɓiɗɗo o omo janga bete ɓiɗɗo o jangde ne rewi lawol jokkodir e janguinowo ƴettu noddirguel janguinowo ne jogui woni sukaɓe jahata cuuɗi janguirɗi an yumma sa fini a wi jangoye tan ɓe jeehi wooda sefre mogguinide banggue goɗɗo fija ha waktu ƴeŋol yonta somdo e sukaɓe arta wonno kamɓe kala koɓe mul goto ɓe kalta ɓe deƴƴa wonno goto mabɓe kala ne waɗa ɗum ɗon ay cikka ɓiye koko janggoy ene artoyma taw an aɗa jooɗi aɗa forti koyɗe aɗa wonde ngamela ma a toppitta ko suka saka noddani janguinoma ko ɗum waɗi noon ɓiye so école udditi a nawi ɓiye ha toon ƴettu numéro ji ɗiɗi numéro directeur école o kalfuɗo école o foof ƴettu numéro mum ay ƴetta numéro janguinowo mo kañƴi fof jogoɗa saaha kala noon noddu janguinowo mo namdoɗa an kam élève ma o mbetomo janga walla o jangata holɗo yarata
so tawi a yi ka famane jangde he on sa nodda directeur mawɗo gullitoɗa ɗum so probléme o woni koye jangguinoɓe gullitoɗa so woni koye ɓiye daroɗa dokkamo fayida ganda janggo so woni hulɓere omo weɗo e galle omo werti jungo mo ñaago mawnam ɗanninam baɗam an a wari kam naggam e naggam hankkadi ni ɓooya wonta gujjo so ɓooyi wonta hankkadi neɗɗel hay goranda ten hande golle mbe ɓaani hande golle mbe ɓaani musidɓe teddu golle mbe ɓaani hande dañde golle weeɓaani ɗum waɗi noon neɗɗo yo andu fof wo andine guilay cukako mawnide hen Allah rokka mo demude udditare o yaha wayata e aduna musidɓe teddu tinnoɗen jangguinen sukaɓe tinnoɗen jangguinen sukaɓe musidɓe tedduɓe mi waynodira e mon ɗo henna so buuɗal yurmeende feeri feeñe windere moni kala naftoro ɓataake men hande yewitino koye gandal musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñalane musidɓe tedduɓe